komin Gaoundéré lamba ɗiɗi merjo arrondissement Gaoundéré lamba ɗiɗi Alhaji Idrissou Abana nyalomare jeetatabre lewru janvier hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayi o wurti be conseil en maako ɓe larti kuuɗe secteur Malang Jalingo ko merjo berniwol Gaoundéré lamba ɗiɗi Alhaji Idrissou Abana ɗo huwana ummatoje ɗe o ardani o yalɗiri ha Poppalejam ngam maɓɓutuggo suuɗi jangirle nyiɓaɗi haton. Cuuɗi jangirle meri nyiɓani ɓe timmi ɓe ngari ɓe maɓɓiti saare jangirde nde. Ardani kawtal baba ɓikkoy en o sewrake be hande yiigo cuuɗi jangirle ɗe ɗo nyiɓama ha wuro maɓɓe. Be population je on ɗofti mon wari be kala jawre je ɗofti mon ɓe wardi be ɗiɗango be saraki maɓɓe min yetti mon ɓe jaɓɓama min jaɓɓi mon bo warugo ha maɓɓiturgo amin l'école Jarafof Faleja min yetti mon be inde président l'APE be inde baba ɓikkoy Diallo Touré. Nonnon jawro nokkure nde kanko bo o yetti merjo berniwol Gaoundéré lamba ɗiɗi be hande nyiɓango ɓe cuuɗi jangirle ngam wallititgo ɓiɓɓeji maɓɓe no jangira. Monsieur le maire, une fois de plus merci pour votre écoute bienveillante aux sollicitations des populations de notre localité. Nous vous serons à jamais reconnaissants pour cette initiative. Au-delà de nos votes 100% des prochaines élections. Non merjo berniwol Gaoundéré lamba ɗiɗi kanko bo hande o woli boliɗe tilimɗe. En 2019 min waɗi ha babal ha ɗo ni min tawi population ɗo mofti ha ɗo ni ɓe wiya min ɗo wala cuuɗi l'école suuduji ha ɗo ɗo ɗon non nder je min tawi gotel kam tan ɓe itti on wi on yiɗi ɓe waɗnamo l'école ha ɗo min mbi min waɗano salle de classe gotel kadi salle de classe gotel hiyanna kanjum on min tawi ndikka min waɗa ɗiɗi me on min waɗi nda ɗum dari ɗo l'école ha l'école woni pat en ɗo nafa ɓiɓɓe men ɓe wi l'école ɗo ko jangirde on ɗo koyi ɗo yiɗi jangugo wakkati l'école timmi kiki ɗe ɓe janga jangirde wala mo waɗata ɓe suudumeje jangirde. Nonnon ɓe larti kuuje ɗuɗɗe ɗe commune Wanga huwi bana hande luumo na'i tilimgo nyiɓango ha Malang Jalingo diga ticket fol babal haɓɓugo na'i nonnon hande nokkuje nde na'i man jarata hande ndiyam boɗɗam waɗiraɗam be anniya ɗum fuu majum ɗum commune Gaoundéré lamba ɗiɗi waɗi ɗum ha nokkure nde. Nonnon bana doftawa ma pindiwa nga ɗo ɗo nyiɓe dedei wakkatire nde ha wuro Malang Jalingo. Suudu nyawndigu nduɗo ɗo nyiɓe ha dedei wakkatire nde ha hande Ngawsay. Nonnon komin nyiɓi suudu sigordu nyamduji ummatoje Malang Jalingo ha nokkure nde ummatore ɗo botoro be maaru. He'ai nonnon man meri waɗanin ɓe ha Malang Jalingo nokkure nde ɓe lirata nyamduji maɓɓe. E nonnon ɓe larti nokkure nde ɓe nyiɓata nokkure sigugo nyamduji feere feere ha hande wuro ngo e mbi'ata Velambay. Nokkure tourisme en yillata ha hande site touristique de Malang Jalingo ha ɗon man merjo berniwol Gaoundéré lamba ɗiɗi yalɗiri. Ɓe laari nyiɓaloji tilim ɗiɗi o nyiɓi ha nokkure nde ummatoje umman ha dow duniyaru ko toy ɓe ngara ha nokkure nde ngam ɓe ciwta e nonnon ɓe poofa hendu asliru. Non o waɗi nokkure nde hande wato ɓe wurnata liɗɗi mo'itini nokkure nde ngam seynugo ummatoje ɓen waroɓe ha nokkuje ɗe. Kala yalɗirɓe haton fu ɗo seyi ummatoje tammi seyago.